goto e yaltuɓe duɗal Pirsa Ñakour ɗo e Ɓundu rutti kadi woni koyngal kunu e yadunoɓe Cheikh Oumar Tall omo wiye Ceerno Souleymani Boukary o ɓuri lollirde ko Tafsiru Bodowol ko on dey galle mum jiida to Sendebou e nder falde Bakel Tundu Beele ɗo leeli ɗum noon wonno ko ñande alet nogas e goo lewru ndu galle o noon ina hen jama waɗe caali mahe hen kadi rawda e tata walla mbiyen mur tawa nokku o daña ko e ballal maire commune mo Beele hakke ko ina tolno e hectare golle ɗe noon ɓooyi wonde e hakkillaji ɓesgu Tafsiru Bodowol kono Gueno yiɗi fartange o ko jatiraɓe makko hawruɓe e oɗo yonta ɗum noon ko rewɓe hen e worɓe hen kala ko kamɓe ndendini doole mabɓe to leeli ɗo ko nokku gareteɗo yimɓe ko ɓooyi tawa kadi ko aroɓe juurade e ñagade dowuji e hajuji mumen e wiide Sendebou naɓe nokku o ko jaabeteɗo dowuji no feewi kala haaju mo neɗɗo addi ɗon tawi ina wondi e fimde sellude so hucciti e waliw Allah o duwaw mum koko jaabete ñalawma ka fayodini sanne hilifaɓe hewɓe kawriti hen kadi woni fartange jiyodiral dendagal ɓesgu Tafsiru Bodowol ɗo e Ɓundu